Geele Dangarou mbi momi nam uy sarte deuxième fois sa yaari 96 so saydi sindiri inaani kalden o yaa joni ko jigiraaɓe weltinirde jonne jooɗaande e dow inde Gano Demba Amadou e joom suudu muɗum so Fati Moussa e so Amadou Moussa e joom suudu muɗum ba jaari ifira so Haruna Alassane o yejjitani ɗum e so Amadou Alassane elo Abou Hamady e de Abdoulaye Amadou Diallo Yaya Samba o yejjitani ɗum inde maɓɓe jettoɗe maɓɓe waɗa de Saoudia temedɗiɗi muɗum tawa ko beltiɗo albarka jagan kani jagaɗugel jololi suɓiɗa korlal duuda sali faji dande Gano albarka nan dogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla waala Gano sa yewtama a taw sa batama a taw no keɓtani ñammini tunani janni waynani wabi wabtani kiɗo mbawɗo Geele invitation Ali Abdoulaye noddinteɗo Cissé jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla waala ñande meɗene suufa leydi aynaɓe nayyi to tawɓe bari Abdoulaye Hamady haɗani ɗawani bonnani tigga Allah bonnani tigga ñama kala ñe ñamatoɓe ha yewtigol koye jawdalle birama sowa wura delaji Alpha Kay Mamoudou Demba yari haala Guldas ko wata e Biriyanta Moussa fernoɓe ndema teddini gaynaaɓe ya Abdoulaye Mani albarka ñande meɗene jeew awa Bokare so ɓenda kooli aduna ko jiiɗa ko e ñalaɗe tan a yewti bari Boubou Hamidou Samuel docteur wasɓe jatigi ɗenɗiɓe sata gadde naata gorko pullo sogi baali ɗi ha ɗo e nder galle baba me ba Geele Dangarou naate baali e peccel ina weeli kono weeɓani saɗa yiɗa dimaco a yimma so ronki ɗum tampinde golle nimata jammoje kala ko jiiɗa ina heddi wadde ina heddi welti jomiraɗo subahanahu wa taala a yi ko weeli Allah wawa mettude fay goto Gano o so on mbaddama baalaje wallahi banggue ma o fawetade kaayi ha yetti so Mamoudou Ali Kande Amadou Wahabou dadde jol bonandira chef mankari wiyete Rosol yaɓe naɗo o pullo wiɗi ba Geele Dangarou mbimomi na o wi sa arti e Mauritanie mi rokkima nagge seydi Sow o wi sa yeehi leydi Sénégal mi rokkima nagge sa natoyi to e leydi Mali mi rokkima nagge kadi somi wiɗi ni min Mamoudou Ali Kande Amadou Wahabou dadde wallahi so pula ko heeɗi waɗum kadi yeddata seydi Sow jagan kani jagalugue jololi suɓiɗa ko laggi jati waɗi jande lamɗo kemtan ñamɗi turnani jalɗe waynani wabi watani guiɗo bawɗi o woni mbo mbiyanmi Rosol yaɓɓe naɗo o woni mbo mbiyanmi guiɗo waɗata ɓerde so Mamoudou Ali Kande Amadou Wahabou dadde seydi Sow aduna ko jiiɗa ko e meɗi tan haali ala e muɗum kaari meɗi wiide ɗum kaari meɗi wadde ɗum kaari meɗi ɗum jogade ɗum ala ko adi tumade sowona laamu Allah hakiɗo anda o gorko pullo so on mbaddama baalaje wallahi banggue ma ɗe fawetade kaaje saabu o timmita pullo fof fo ana wonɗi hen yidde hoore mum wawde hoore mum andude nayi andude beyi andude baali andude pucci andude gewni fof yiddeɗen kalda e Diallo Saydou Abou e dow inde so Samba Ñengude naw aɗa suusi Diallo Bocar tagi o yejitani
Jaw Suleymani Pat Tarawale Samba Amar Ba Haruna Asum e Ba Mamadou Yuba o waɗa hen te sawdiya temedɗi ɗiɗi tawa ko beltino wanna bandiraɓe o welti Diallo o woni keccel duɗi fotani jeeɗi fotani ko sehlam ko giɗo am ko Habibou am biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani bonni tan aduna ko biɗo ne wawi ko wawa jagan kani jagaluɓe jolo e suuɗa korlan biɗo salifani dani gano sa yewtama taw sa batama taw aɗa miiji ko heewi ina bona e jawdi dimo tawa albarka ala hen kono ko rokka ñamakalaji e ñagotoɓe ko wallahi mayani majjani dokkuɗo kay ina yejjide dokkaɗo ina jide kono jomiraɗo subahanahu wa taala o wallahi yejjide nan jaru sa hoɗanama jaru o majjani sa hoɗanama jaru o dudani jaru ndi o pulago indi maako weejitaɗo noon te Hamidou ceerno jamɗi kañori jamɗe jam ñalla wala ñande mene ɓokki Aboudou aɗa andi dawani bonnani jiki Allah bonnani jiki ñamakalaji e ñagotoɓe ɗon tawnomi jeyino ceerno e Dia Mamadou Samba Siley noddirteɗo Diawara Samba docteur wasɓe jatigi ɗen ɗiɗi sanalade naata albarka nayi albarka yiɗi albarka mbawa a yetti gorko kawelnajo kannoma haɗata ɗawata bonataji kala bonani ko mawlani yesso Samba Yero o ko commerçant international joni ɗo hande nokku meɗen biyeteɗo Jubbaya accu wural ko jiiɗa koye ndeɓu barke muyne to ñalade soode ayi so ñalade kalama joom ñalade o miijo to ñalade o ala ñalade mi jurima e baba ko ɗuɗɗo tan ko gonɗo karansi ɗinɗo waro acca hamma Boubou ya e Karim jogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe baɓan sagataɓe so ladde natama yuman ñagotoɓe sande natama Gano Hamady Sile wi bagele Dangarou mbimomi nam umi toujours en jokki weltare e jonde jooɗade ha joni ko mawniraɓe e dow inde Ba Oumou Ibra to e France tawete Diallo Oumar Boun an Ibra Amadou e so Abdoullahi Kalidou e basiraji Ibra yimɓe maɓɓe jettoɗe maɓɓe waɗa hen de saoudia temedɗi ɗiɗi weltare wanno bandiraɓe welti ayi ɗo woni mbaggu worɓe cañarajo mo saɗani kake o Gano ni woni ɓural so neɗɗo wuure aduna wallahi yo wuurte bandu men ɓurko pullo ko e cakanki daɗaka hannde a e cakanki wa ɓuuraka to ɗaɗi to a daɗaka ndo ligel ɓuuranima haaji fof mo kolla ɗaɗa wawi nen tawa hollani banda en koye jikku abadan ala ko ha balɗe tan woodi ɓural ko jiiɗa koye ɗum barke mone ñalade soode toujours eɗen kalda e Diallo Amadou daƴoji bagele Dangarou mi salminimo e dow inde sukaɓe ñaninkoɓe gorko uruɗo kan ɗo mo mbiyanmi ndungu o Ba Tambara Bacce Diallo e Diaw Hassane Demba e Ba Demba Iɗo Diaw Ousseyni Demba e Ba Demba Bara inde maɓɓe jettoɗe maɓɓe waɗa hen te saoudia temedɗi ɗi mbuɗu koye weltare basal majjani kori bana Allah kan kare do sam gorko pullo bada ta dawata bonnata jikki Allah banani bawlani yeso jangani wudduɓe kadda ka jamma sadi jamma kan yalla wala ayi ko ani yimɓe ma e sehilaɓe ma e banda en ɗi pullo keɗotoɗo inde ma welto e keɗotoɗo banda o welto kala ko weltiren jonde jooɗade nde
miƴƴitade dembe buubu gannanoditeɗo demberella noto jami tañori jamɗe jam Allah wara haɓetake haɓata alsasino dañama kala je ñagotoɓe ñande meɗeni jubbani ɓeydi aynaɓe nayyi ɗon tawnomi gorko lambo jon taɗo so gosi jawre e mboɗeri ɓenda suɓaɓe sabare gatamari so guelel meji kullo omin dokkodiri ko yolde e biyeteɗi burrama en yitide so mamadou samba dembe so demba samba dembe albarka en no biyeteɗi baali en ñande meɗen e goyni ɓeydi aynaɓe nayyi on tawmi ba saydou sambaba haɗa dawani bonnaji ka Allah bonnaji ko ñama kala je ñagotoɓe guiɗo bawɗo e so mbare sasi tawa nafa tawe nafa wodde umtaji hayti so mamadou Geele so Moussa Demba Yuba babou samba no joddoro Abou Jeynel noto ñande meɗen e kaƴel garfa ko jaami kala noon ja alseyni baydi dogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe jamde taƴori jamde jam ñalla wala tawa nafa tawe nafa wodde umtaji kullam ro keɓtani ñammini turnani jalni woynani waabi wabtani guiɗo bawɗo jawa ja o ndemin naati galle bamum nokku biyeteɗo ɓitel bisimilla ma ba Geele Dangar hadema jooɗade leeso e nda capantati ujunere ko tawɗa e galle he fo enen ndendi andi sa nani dimon e wima ko tawɗa ɗo fo enen ndendi yo taw sarani gueɗal ma ngal ina ɗokuma toujours eɗen kalɗo e Gano Hamady Saydou iso kase ɗo yeehi Sénégal e dow inde so Moussa Yero Jeew e Dia Ama Samba o yejitani ba Moussa Salih e ba Abdoul Salih inde mabɓe jettode mabɓe waɗa 200 ou bien temedde ɗiɗi ɓuuri koye weltare man no bandiraɓe o weltiri so woodi bona so wodani bona ɗum noon wodde no woodi fof bona ɓuuri bonde gila wodani ara ɓe mbiyoma insanu illama hadisan badahu ala ko woodi no ɗerɗen sowona so ɓeɗi dara gonɗo caggal ay hande sa hoɗanama jaru jaru o majjani sa hoɗanama jaru jaru wurdani jaru no jaru pulago ɗimago so yooɗi wiyete ko ay pullo so suusi wiyete ko ay pullo so moƴƴi wiyete ko ay pullo so pullo woni waɗi kona lawol alay sa noon Diallo Abdoulaye mamma mi yejjita ɗum ñande meɗen e wuuro doya pullo mo haɗata ɗawata bonnata jikka Allah bonani jikko kawlani yeeso ɗon kawrinde Diallo kal jeto moodi e ba umu taki tawana ko tawe nafa woddi umtaji awdi Dia Oumar Souleymane docteur wasɓe jatigi ɗanniɓe e so Oumar Yero Diallo Adama Demba docteur wasɓe jatigi ɗanniɓe sa tum ladde naata toujours eɗen kalɗe e Gano Hamady Souley wiso kase ɗo yeeya nato ino ko biyeteɗo bitti e ɗo inde Diallo Oumar Saydou Diallo Hamady Saydou yejitani e Diallo Demba Saydou e Dia Ousmane Abou inde mabɓe jettoɗe mabɓe waɗa 200 ou bien temedde ɗiɗi e weltare man no bandiraɓe ko beltiri inde wonde fodde wonde hande wonde fo ay wonde nde tan ɓuuri aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a bonnani ko gonɗa ko wallahi so neɗɗo wiyama ko pullo ina hani tinno tan ndima ko yite mum saabu wonde pullo wona dimo weeɓani min ji ko heewi hen joni neɗɗo no wona pullo tawa wona dimo neɗɗo kadi ina wona dimo tawa wona pullo Gano ka pullo ka dimo albarka woto bonto Allah toujours eɗen kalɗo e Diallo Amadou taƴowi ba Geele Dangarou salminima o wi sa arte o jaru jawo Moulay Thian kono wallahi o weltima o jogui pinisir e weltare e jonde jooɗade o wi nden mbiyannoɗen ko Gueloba Jus hande hamdulillahi rabbil alamina Allah hande mbiyeten ko Gueloba daro o wima 2000 ugiya ujunnaje ɗiɗi muɗum ko weltiɗo kanko Diallo Amadou dañi Diallo albarka aɗa an ɗawani bonnani jikka Allah bonnani jikka ñama kalaje e ñagotoɓe jamɗe taƴori jamɗe jam ñalla wala tawa nafa tawe nafa wontaji Diallo albarka toujours eɗen kalda e Gano Hamady Souley wi ba Geele Dangarou mbimomi nam o wi ha joni ko dendiraɓe tedduɗen belle jooɗade nde e dow inde Diallo Abou Harouna e Diallo Aliou Demba e Diallo Samba Demba so Kumba Harouna inde mabɓe jettoɗe mabɓe o waɗa hen kayitol 200 ou yeey weltare mo andita bandiraɓe ko beltiɗo Gano albarka jagan kani jaga ɗum ƴettoɗo suɓira korlan ɓuura sali baji ɗa ɓiɗo kam ɓoose kam ina wawi wonde laamu
walla wona mbaw kono ko mama no mi cigil wa wonde mana dimo golle balle wallahi so dimo wada nay hunde min kalata e mum gareɓe woni addata yimɓe jeehe mo nan nawata yimɓe so dimo woni nane ay so dimo woni yiye aɗa woni hunde aɗa wodi hunde bonnani ko gonɗa ko ngabetake ali tayo yele kanyo lorama biradam dam fetake kanyo fetake moji ene take bonno kadi manetake so joyi tanen dimangu jeegom tane jokkondo dimangu lattinima jokkondo tugini gergi tete be modi warda naate kunamba e gunta jeerede collo moji bugeji ardo wala manani barminama yummi kudin sadi tawtal limo jambar nangi ila Allah taala sada molo molo jambar toujours eden kalde Gano Hamady Siley bakele Dangarou mbimomi nam Gano Jalla Hamady yero o wi sarte lan 2000 dimagu ñorotel o waat tan wallahi ko weltade o wi no wayi demani wallahi ine ɓurti yo Allah yiɗe o weltinira ɗo sukaɓe aynaɓe baali ɓe bonnani baali dendagal dimagu galoya a yoti galoya hayre olde ayo tanima fora galoya ayo tanima nokku biyeteɗo hunde Jallo Abou yero e Jallo Mamadou yero e Jallo Abdoul yero Jallo Ifra yero e Jallo Alassane yero e Jallo Fati yero e dennagal sukaɓe fulɓe jeeri e dow inde Ba Saydou Ali o waɗa 200 uji temedɗiɗi fuuɗe weltare man no bandiraɓe ko belti ay somi arte lan 2000 temi yejjita demode sambayro docteur wasɓe jatigi ɗanɗiɓe sagal lande naata e Diawa Demba Mayliti Diawa Abou Mayu e Diawa Adama Ceeli Lanti Diawa Samba Yaate e Diawa Demba Yaate e Balel ɗum Huɗa e Ba Samba ayoti Ba Mamadou Pate Ba Oumar Pate jontade joom sakana siri gomɗinede Diawa Jakaria Bambar e Ba Adama Siré Sambar ayoti Ba Abdoul Boubacar haɗani ɗawani bonnanji kala bonnanji ke ñama kala de ñagotoɓe jamde so jori jamde jam ñalla waw o bonnan to e ñorgel boseyaɓe bonnande ñande kala curoji saroji diwnoji ñaale jingo so jomumen kaba mo wi bagele Dangarou mbimomi na o wi hande ɗo e sehli baɓe portugal mi yaha galle babam nokku biyeteɗo ñorode leydi aynaɓe nayi mi addanma curoji saroji diwnoji ñaale kami ɓurama o ka ɓuuri oto ɓuuri ko ga haala heɓatoɗo worɓe kawri to ɓurtan sa yi worɓe poti tan wallahi ɓe kawri koye weɗi kam jamde so jori jamde jam ñalla waala ɓe rokki heɓtani jammini tunnani jalni waynani wabi wabtani kiɗo bawɗi toujours eɗen kalde Gano Hamady Siley wiya joni ko kawmiraɓe an Boubacar Abou e an Abdoullahi Abou e Jallo Hamidou Boubou e an Moussa Sali an Abou Amadou yimɓe maɓɓe jettoɗe maɓɓe ñama 200 uji e temedɗiɗi ɓuuɗi koye weltare man no bandiraɓe o welti kalda e Ismane Sow international jontade joom saha 46 gonɗuɗo e ineji o wi baggue Dangarou mbimomi nam o wi sa joɗima ɗa yewta pulaako
mbawanni ko weltade waɗa kayitorde Saudiya hakkude gaynako e cippo albarka o bonnani nokku biyeteɗo wuliyeje bonnani e salka bonnani e kaliñoro tawa nafata wena fo diwumtaji ayi saɗa yewta yewtu ɗimani saɗa jamma wallahi jammu ɗimani so mor waɗi mormor waɗi kure cariɓe morala caki mawɗo ɗuɗɓe arabeɓe joni jane dimako saɗa molo molo jambaro dokko woni to kaɗo woni dogo ala bula soko kellal ɓe ɓeɓani ko fof waɗi kala leewo ɗuɗirɗen kalde Gano Hamady Siley wi baguele Dangarou mbimomi nam woni jonde joɗani guiƴiraɓe ibi inde so Samba Mamadou e so Amadou Siley e Diallo Yaya Samba ɗuɗirteɗo Pisole noto lelo Abou Hamady ɗuɗirteɗo Jamde iɗi mabɓe jettode mabɓe waɗani sawgue timini ɓuuri koye weltare ayi ko jaaɗen kala ina hani gartinen ndimako a geylaɗo ɗo diga pulago e ndimako Gano ko an yimɓe ma e sehilaɓe ma e bande mbi pullo keɗotoɗo inde ma welto keɗotoɗo bande o welto kala ɓe joɗani nder bife kam ɓoose kam ina wawi wonde laamu walla wona mbaw kono ko mamanomi cikil wawa wonde mana dimo golle e balle so dimo waɗana e hunde ɓe kalantaɗo yidde wonde noon e fodde wonde e hande wonde fayi wonde nde tan ɓuuri jagan kayni jagaluɓel jolole suɓiɗa korlal ɓeɗo salifaji dani ɗum lamru keftani namini turnani jalni waynani waabi wabtani guiɗo mbawɗo ɓilli hay somi artiɗo goto e jalli jeeri walli wali jammari sama lama temere jaam Diallo Saydou ardi yerudu kalal e to bohum Samba dandi guiɗo mbawɗo gilli docteur waɓe jaati ɗenɗiɓe sangalladde naata aweti ba Ousmane gaynako jop jaati sangalladde naata